Kono ko yimi tayge gorko balle waadal si salluɓe sambiran gorka haali paat. To caski nagge palel jeema kirana me nana yolo hamme. Ngangu joli ganenaagu joli sayge am. Bamma koko biro moodi kome taski amme nana yolo hamme. Sayge o nana yolo, nana yolo, nana yolo. Wondu Mariyata wayno. Eɗo ɗo Sala Samba Musa, Alhan Sala Samba, taski amme nana yolo hamme. Eɗo ɗo Alasi. Ɗo ɗo ngonɗen noon, ngonɗen koye nder genaale Aram Saare ɓuri Goorum. Hono mo ngarɗen ƴeewde oɗo e juuraade ɗum no wiranno ni hanki e hecci hanki. Nde yanaande nde njiiɗon seertunde kadi e genaale keddiiɗe gonɗe ɗo. Allah dey anndi sirlu e suturu gonɗo e nder majji, kono ina jogana njoorto. O gorko leliiɗo ɗo tuugnaade ko gollani renndo makko, tuugnaade sifreede mo wonde kaaraysire jokkoowo enɗam, tawa omo e ndeenka Allah e weleede mum, yo Allah waɗ mbe aljannaaji. Ɗo leliiɗo ko Ali Hamidine Samba, walla mbiyen Gellaay Ali Fall. Ali Hamidine to bannge ba makko, Ali Jeynel to bannge neene makko, Gellaay Ali Fall fiyi fiyande mum haa timmi. Haa hannde Gellaay Ali nana sawnaniri ɗo e Soyiba Hamidine Fall. On ɗon ko miñiiko, kono mo sawnodiri e bannge hirnaange, Samba Hamidine Fall, on ne kadi koye miñiraaɓe makko. Gellaay Ali Fall noon nani ɗo leli gila 1971, nde o hawruno e lajal e épidémie choléra bannooɗo, taw o ƴettuno ɗum ko to yaano Janayse walla Jaale to Madina Njaacɓe to. Gila 1971, oɗo gorko ɓuuɓnunooɗo ɓerɗe nan ɗo leli, yo Allah ɓuuɓnu ƴiye makko, waɗa fittaandu makko e pittaali malaaɗi. Ina gasa no njiiroɗen yanaande nde ni, ko hono ni kadi Gellaay siforino e nguurndam mum. So wonde neɗɗo udditiiɗo hakkille, peɗɗitiiɗo, kaaraysiro, gannduɗo renndo, laatinooɗo mesalal, ina ñooto ceeki enɗam mum. Ma mbiya ni yanaande nde nana jiimti e maayo Duwe. So haydara waɗaaka ni, eɗen mbaawi wiide ɓooyata wiye Gellaay Ali Fall ronke anndeede hay holto lelino. Sabu ɗo ko njiiton ɗo maayo ngo woni, natti woɗɗude yanaande nde, heɓɓitaade ɗum foti, hoto yimɓe ni ariyooɓe janngo ndonkude hay yiide ɓarake yanaande Gellaay Ali Fall. Ɗum ko gollal ngal renndo ngo fof foti waɗde. Kono hade nden ko neldude duwaawu e duwanaade o gorko leliiɗo ɗo gollude ko tiiɗi, gollani renndo mum, taw golle mum njeeɓaama e nder aduna o fof, to tuubakooɓe, to safalɓe, to ɓaleeɓe woɗɓe, haa teeŋtude e ɓeen ɓe o renndunoo leñol. Ali Hamidine fiyi fiyande mum, yahi, heddii ko enen renndo, arɓe caggal makko, ɓe heen rewɓe e pele makko, etaade ƴeewde holno golle makko nguurtinirtee, mbela battane mum ina mbaawa feeñtude e renndo ngo. Ko goonga noon, en ngaraani ɗo haalde Gellaay Ali Fall to bannge ko golli, sabu ɗum ina wayno defte mbaɗaama heen haa keewi, binndanɗe mbaɗaama heen, filmaaji kadi mbaɗaama heen. Kono moƴƴi ko ngaren ƴeewen holko foti waɗeede ɗo, mbele nde ɗo yanaande ne ina waasa yantude e janaale nattuɗe yiyeede taw ko ɓeen gollannooɓe renndo men ko tiiɗi. O wi mo sanduraaɗi, ɗi banduraaɗi, illa ma kaabidunno cuggude cahe. Gaño de semti baaba jeyi laaci, jeyi hacce mumin. Saabu Allah ngara sa annabi koota toganta cogi ndi de yiyata, nanata, taƴata, helata. Kacce ko ma maay ko ma dillata ɓuuɓiire um. Hamme e refti heen. O wi mana ko jannginmaami ko ka gaɓotooɗo jooni subalɓe. Mi fiiɗo feere lekki mi tawi. To ɓe ndawi to ɓe njiyata so wonaa ngootiri, ngootiri ndi ne mbale ngara. Taski am he nana yo lo hamme am.